defuɗum min ñamiri gara e kocce ha min giilama divulgation comme ça hore seejo windi ɗum ɗo bandira. Je ne comprends pas quand il y a un bon diallo quelque part dans le monde comme c'est petit ɗum ko Amadou Diallo woni wiide on nous dit qu'il est sénégalais ou ivoirien, mais dès que c'est un Diallo brigande coupeur de route maigre avec des yeux rouges, laisse tomber, ils vont automatiquement nous dire qu'il est un Guinéen. Hako puti walde fu ɗon ɗo ɓeɗe haari tore si min gañi gande min wona e premier ara yeggital min bandiraɓe. Allahu akbar, leyɗe jaare daari leyɗe jaare ino rema ko wiyete fraise Burkina daare hayɗe balle mi hawri vidéo ɗo sénégalais et puis noon hiɗen mari wa Fuuta enen ko en puyɓe tigi ɓeyna morangu au poids net 500 grammes vrai Burkina siwata kan hara real on fuɗɗike juude اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود dara si TikTok o mi ƴetta wawa ƴettude woɓɓe e Facebook kam MN hari ɗo eɓen juude nini goɗɗo kadi o addi mi ƴetta mo mi ndaara. Assalamu aleykum. Aleykum salam banke. Alhamdulillah. Jam ta woni. Alhamdulillah eɗen meɗen e jam onon kadi ɓe ngure jawɗe. Alhamdulillah. Andu no wawi. Min salmini on ono e ɗengureji mum. Min salmitike on ɗon tooli honto e ley nangue. Minen tooli kaynite leydi France o leer ɗo. France. Min salmini on leydi Fouta Jallo. Ouais. Yelani on jangi kiki. Ko ɓe ngureji jamtu woni toon. Alhamdulillah meɗen e jamba meɗen selli.
Yo. TikTok on no jam kadai di France tom. Bon, pour l'instant oui. Non. Bay dundo non mi do bure tagninade. C'est une question de temps. Ndo mi do bure tagninade, c'est une question de temps. Ka grand jidi itti don peto ko don itta. Mola di poi. Voilà. Dum no setti. Dun tamo wo fengo kajeya. Me wati ko da tawsi ku. Ko ya fengo ka tanje da ko anje. No. Ko dille ko di mabbe do 1 minute marka e wata tawa. Ɗum ɗon yiɗe gandi ko Amérique colonise Europe ɓayna yen daynindir. Ɗum ɗon mo kala ka watta golle mum nde woyo fengo ka andi ko kañum jeyi no mari garanti kono TikTok, Facebook ɗum ko golle hendu non. Voilà. Ko golle hendu. Cela veut dire ko golle hendu ala garanti. Hande on daari leydi Amérique hande ɓe dari gonno gouvernement dari ɓe décidi ittugol application on jam waali ketalli ke fayna wasma ko ɗum mina ɗo ka Amérique itti ɗon ko ɗon Europe ɗo ko ɗon ɓe dara ko ɓe itta. Billahi iɗo gandi noon min compte Facebook o ɗo compte Facebook on ko Amérique o sinja ko on mi uditiri premier TikTok o miɗo mari 69 000 abonnés e joni noon goɗɗo ko kadi uditallan goɗɗo fi monétisation kadi ko États-Unis ton o waɗiri ko par dollar ko hakkunde Allah ɗiɗi kala hay wonɓe golle anta hay wonɓe gollerde BFM a faami ɓe ittay fof ɓe ɓora on yi o Samsung an ɗo nini ɗo miɗo acci application kono yi ko oɗo mi désactive ka Orange ɗo fi yo mi daru si télécharge to kadi mi yitti tumi windi ka Play Store TikTok hay yaltaɗi ko sakko yaltan subhanallah min la joyti ɗo gonno gorejo o sodno téléphone makko ko iPhone ko sodimo en ligne ko Amérique application TikTok wonno ton ko ɓeydi hande kay ɓe essaye télécharge ko application non ɓen non c'est impossible o wata wadde donc ɗum kay jama yaɓe no wiide ko mari système est ce que anda hooli ɗum woɓɓe wonno mari système ji sa waɗiri ni e ni woɓɓe wila wayso ko satellite cippinɗa a wata télécharge demo e nder Amérique ka ɓeyti ɗo sina arabe waɗɗo wata min do ko ha mi yiya na ceernojo e hoore ndi leydi Allah Allah walan noon ko waddani en ɗo ala ko ɓuri laamu doole he ɗum min kadi ɗum ɗo jonnilan leeson moƴƴa ko ɗum tunnonno miijitade min nanno l'état e fort ko wiyete laamu ko laamu no mawni ceernojo hay Allah wala noon ko jippini diina ɓawo jippini diina o ƴettu diina kam seke o synchronise e laamu ngu no fino diina kan heɓira doole par ce que laamu no mar doole ɗon jamanu do a fa way non woniri wallahi laamu no mari doole jaari 170 millions personnes ko aboni ino heɓa e ɗum arsikeji lando e gouvernement mum ƴetta décision goto et puis ɓe waɗa kadi propagande ɓe ɗayna jama o wondema ɓe ala e sécurité ko ni e ni fi ha on jama ɗum fof wawa acceptude kadi i par ce que andi kamɓe ɓe waya wono enen par ce que kamɓe on population on ils ont droit à l'information tu vois kamɓe la population est droit à l'information donc ɓe wata wadde hunde sans justification il faut que ɓe essaye wonko justification même si c'est pas vrai mais ala justification won ɗo logique c'est le maɓɓe tu vois donc ouais donc enen quand même ko maƴugol ɗum no ɓayen ɓen fof ɗe gandi konno situation ji ɗi woniri bon goɗɗo nayi woni tu vois de seede ɗe ouais donc hande ɗum ɗon hande Europe ɗo ɓe fof ɓe andi woni laamaɗo laamiɗo ɓe andi c'est une question de temps ɗi application ji wonaɗi golliten par ce que hande réseaux sociaux on c'est que ça pris de l'ampleur heɓi doole donc kala leydi ndaardi taw enno intérêt mum menaçama certaine façon hara ko ɗi réseaux sociaux ji ɓe gara toutes les moyens possible ɓe yowtay ka ɗon noon jamanu ɗo andude laamuji ɗi hande ɗum ɗo no menace ɓe no soñji ɓe koy ɓe yowtay donc ɗum noon hande woni influenceur fof andi ɗum fof no andi ɗum noon ka jooma hakkilleji ɗe
parce que woɓɓe gawno en non c'est pas possible a yanti mi sivio ya kotira men onno big soul paris ɗo publication mo waɗi mi yega commentaire ji ko wonɓe moye traitude fiituɗo mo anda ko woni e wolde finalement hande konɗo fewde voilà wo hari wo buy hari kadi hoolaki gonga maɓe wo laamu ngu wattade oui bien sûr mais amérique ɓe aja kayɗum ka grande ɗin waɗ ɗum jama fo yo seeɗo europe ɗo ɓe kupay ɗum yo ene noon kono jama on ƴettata gurdam mum yowa e ɗum ɗaɓɓere mum e ɗuma reveni mum fota ko ɗum ɗo hoolori réseau sociaux selon am min ko goo ko manque de golle tagaɗo yawde to golle so tuere ko ɗon buy ala yawde golle goy ɓe jooɗi ɗo ñande o e layfuji adde cadeau tapote ko wallahi grand hande faydi jama on feccere nden ko manja kono manja on no modernisa quoi andi si jama fo ni manja woɓɓe sikkay koyno ɓe yatta fisabilillahi attention goɗɗo umine ɗon layfu mum 21h 5h tapoté envoyé des cadeaux ça c'est mandialaji mon frère mandialaji c'est ça kono a wole to ɓenema no menen min feƴƴinde message no menen bo bien sûr a feƴƴine message mais message gonɗa feƴƴinde fof ɗota 1h 30 2h max no woni andari ɗo jemma yimɓe waɗa tiktok yennindira neneji yennida mais bon ɗum ɗo noon ko ɓuri ko noon fayda ko europe ton yuran yengoy europe no ɗo affaire mum de tiktok joni noon et puis sa jonni abima e goɗɗum ɓe daroɓe yennama ñande miɗo noɓe a jonni abima ɗo ñande miɗo siiba ɗo ñande miɗo siiba ɗo on ɗo encontrawa men ɗo mamadou bande miɗo siiba ma ɗo wonɗa e jonnude abima e hunde iɗa jonde abima e hunde ala ko ɓe ala matériel yo allah alors que jonnu hande ni sa yi o tigi yahaali ka dumbuya wona wonda e maɓɓe ko fiyo mawɓe o tigi ɓen daɗo hoyre ɗuma kono a yiɗo fi tumiɗo jonni abiya ko yennugollan nene baba jebɗo mi lesa yewñamata ɗon hande ka fewnuɗen ɗo ceernojo si faala hara hiɗa wuurde ɗiira wicca ma o andi ɗon ɗa andiɗa e jam wooda innoɓe ma o ko ɗaɗo non woni alors que an ko ɓiira wicca ma wonɗa wuurde na riba ala riba ala jattude ala wujju simple a jonni abima kala no mo falaka jonno fiyo mum yo wole ma fiyo mum yo wole tawata waɗ fiyo ma e réseaux sociaux ko ɓe ala wadde ɓe ala ka wole wota waɗi fiyo ma e réseaux sociaux kono ɓe daro ɓenema no o ko kaari ko saboteur non ko abima ko joni personnel ɓay kamɓe haray ko ɓe woni wolde kon kamɓe kan ɓe ala droit innede wonano woni tigi tigi min ɗo ko Allah waɗi hijabe meɗen mo kala men ka woni kono Allah mo kala o réseau mo kala ko ɗaɓɓu ka fengo mo kala ko ɗaɓɓu ka fengo arna e réseau sociaux way ono woni ñande go a fini tawa ala ɗum gero non sa fini ɗo a tawi réseau social a kono gero ɗa ƴetti adunama o fof darni e réseau sociaux ñande ɓe kuppi ɗum gerta on ɗamari ko wola ala no wolira ala ko ɗum wonde wallahi ceernoɓe siɗi joɗike ka suudan ɗo min daari ko wonɗa wolde ma daari mi mijrito mi daara mi tawa pelle leɗo por ko ɗo yiyata ceernoɓe watta e mangore wotere mangore 5 euros joni mi mamadou bari min mi way min mi vraiment jama on no ɓitti ina soñi mangore wotere a ɗorende 5 euros 5 euros ko gel valeur de 50 000 francs wallahi mangore wotere goy no woniri no woniri selliken paray kadi ala aydinoɓe kamen ɓuuri wonɓe wonde ngal ɗe gandam wone gol ko ɓen kadi aydintaka kamen non kamɓe ara noon ɓe andi ɓe soñji min do ko wonno mi faa si ɗum fermigo ɓayno andi wona kamɓe on ɓe yende ɓe ko humɓe ɓe sakitande ɓen monétisa page oyi sakita hoyreji yiya ɗum no ndaare dolle ɗo partage kadi ko ɓe woni wadde no kono non si ɓe fermanayne télé ma europe
afamade cerno hino mawbe mum ben no ka Facebook do gasa hule bete yeyo ino do mi wonna ma do ande ay do goddo ninna do mimmi do yidi Mamad Baylo do yidi mo mimmi daro mi yenna Mamad Baylo goddo daro partagal ma to taga ma an Mamad Baylo fi ayu min ko yenno ba ese ngo gi gol ko fetere no min no ko be meta to blog ko be meta to blog si goddo yennima si fala kan mi taga ma do fino yira do aw jama ko min yo certo inna no be kadi ha leyde forto ɓe ɓeydaki sina jofoyaga illa jofoyaga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngili laaɓuɗi ɗe leyɗe ko min komi yii kon résumé e gurdal leyɗe forto ko piiji ɗiɗi ko résumé on fof min komi faami kon koye manne goɗɗo ilande ma ñande naatuɗa e ndil ɗe leyɗe seki a ala e jam donc selli kay ɗon ko goɗɗo seke ɗimmum ɗum seke ñen ange stress ko seɗɗa e ɗe leyɗe ko ɗuma mo gonno amene tum mo kala yalta filmanama neige ma filmanama piiji e onno graciel états-unis non ɗan no wonirmo l'essentiel on fof no andi fof no famini anda ko won ton ko fof no andi ande goto majjaka ko goɗɗo goto majjaka wallahi ceernojo goɗɗo fottata mum pari ɗo daro innama non min mi yeggiti pular mi an a yeggiti pular a heɓaɗo Fouta Diallo janɗi Fouta Diallo faami keke daroɗa inna non min tu sais on futto non tu sais moi non frère ko a pullo komi pullo mais non ɓe non min jogii culture français par ce que kaka leydi ɗo wonɗen il faut que adapte ɗe kesire mais wota yeggutuji jammaɗam to e nder ɗum noon fof kadi araɓe jalde koy yo araɓe anda hiɓe yurmi ta kamɓe ɓe kirɗa kono wongol ɓaleejo no satti mi wonnama ɗum taw ceerno wongol ɓaleejo ino satti ɗoy yo naam kono miniri wongol ɓaleejo no satti woni ko frère ma ɓaleɓe woni ko portoɓe ɓe fof ko catégorie goɗɗo ɓe sapportema an ɓaleejo ɗe balɗe ɗo e nder Paris ɗo mi yeeyi ɗo e nder tribunal sifgol ɗo procès goɗɗo taga ɗo annda ɗo ka réseau ɗo mais bon ɓay mi yeehi sosojo goo no jooɗi kanko e ɗimmojo makko goo ɓay avocat maɓɓe on ari tawi on avocat déjà ko ɓaleejo o ari tun ko onno woyni on ɓaleejo on no ari wolande ɓe ka français ɓe yewti ɗon avocat jo ɗimmi bon sabalan ɗo miɗo ƴawde dow ga mi dippo o avocat jo on yaw tun ko onno o ya wuuli ka soso wayni woni pe forêt nara ma ha fe barakana ay parce que wo avocat makko ɓaleejo wo fi makko kanko boni après mi accaɓe a yeeyi tumi ɓatimo seeɗa min kay mi faami kini mi nanata ko woni wooli ka français min ko ɗum aran o wolani mi def ka français o sondina moni woni kono avocat makko on ko ɓaleejo fima ko boni min joni noon ko a ɓaleejo ida dénigrde ɓaleeɓe ouais cela veut dire o avocat jo ɗa noon ko nandi na yeeso avocat jo ngo woli par ce que o acco avocat jo yehi o woli non mais wonnata ɗo mo kala e meɗe en tant que no wuuri no wawde finade fofude ka ɓernde mum golɗo waɗa dewal mangal no dowira noon gollana hoore ma ɓuura ɓiira wicca ma point illa kona taga ɗon so wonay anda emi hari ɗum o réseau ji no wodi ɗi laamuji no wawi bonnutude si tawi billahi no menasude ɓe bonnite oni tayti joni simi calculi wona konaki ɗo réseau sociaux na 2013 ɗo yolde jama on fuɗɗa ranno alpha konde installani ɗo jama on 2013 ɗum ne ɓaɗi min c'était devant moi e ko kaboji ɗi gasde waɗe ɓe stratrabuji fio internet ɗum ko 2013 ɗo waɗi no woni wallahi donc harina cyber way leyata donc ɓe oti ɗum noon fof ko yeeso jama on ɗo fof waɗi par ce que o ɗi groupe uji gondayde ɗon yenna yimɓe o réseau wallahi kam 80% ko fuɗɗi 2015 han 2025 ɗo ɓeere leydi 2015 hay ɗo daro ɗo harna yimɓe yenna yimɓe nene e baba
wallahi be mara problem ko enen ndaro be sagi tabe ne woni feetuɓe ayo application ɗo ono ɓuri université hande ayata en ɗum ɗo ayata guinejo nder ɗo o application YouTube ono ɓuri université falla formade wa formoto ɗo bela sekore jamanu aja guine ngaja kayo si ɓe naati e mum ko heɗagol musique buyno leɗe porto ɗo wallahi seke ɗo wakkili wurde social eddi gol min ko ɗum mi faami yanduɓe ɗo jaman fo joni ko social joni ma joni oɗo France ɓe décide kuppugol social kadi ɓe kuppay billahi ɓe kuppay ay goɗɗum wakkili fokkiti ɗo Sénégal Tchad Côte d'Ivoire Mali Burkina Niger ɗi pays ji ɗo fof si raɗike France aray c'est fini ɓe bonnay social o kamɓe kadi mi wolna mi yakki attention ma ɗo hunde wote est ce que alimani ma ɗum ɗelleji tappo ɗo est ce que a yi debbo no raɗɗo moodi ɗum suuban ɓuri France ɗo ko France ɗo nemriɗino to nanta debbo no raɗi moodi debbo no yaltini moodi andi fiyon ɗum c'est parce que haray wuuli social ɗe no woni remɓe ɓe hajaka e wondugo e gorko tu vois France ɗo kamɓe gaɓe des social ɗo ɓe fuɓay point sa gollali amayi ñamata a walay ka yaasi kadi kadi sa pourquoi onon wonɓe France ɓe wala men hollude ɓe wonɓe walade e ɗuma woyi e tantoy on yeyata film o ɗiya leƴƴi fof min yeyno ya filma ɗum holla jama on awa gana janna de mais onon da ka hetti ɗon on holletake ɗum ko neige hollete ɗo ko neige toure fel ma ɗum ɗo kala ɓari o andi on pari ɗo ɗo bon ko ɗum sifa ɗimpiji ɗo hollete ɗo kono kala ka goɗɗo waldo e tan ma e ley pom ma ɗum e ley je ne sais pas quoi ko ɗum ɗon non ko ignoré ay non ko yon suudu men ɗum no ay ɗo frère Mamadou Bello no waɗa lay iya woɓɓe gorina ɗo va chercher de travail waynoga golle makko andayde va chercher de travail ko yawre hakkunde yalla min famata on ma pecci woni hakkunde yalla aɗa noon kamɓe on ɓe wolde ɗum ɓe ala golle golle on no yimɓe no jooɗi no wuuri social no daro on no waɗa life sa faala ndaar woɓɓe gon ɗo 24 heures sur 24 ɓe life non 24 heures sur 24 an kon ɗaɓata e 24 e life min miɗo ngalde ɗum noon de min accayɓe ka life min waalo ɗo min immoyo bimbi tawa toujours ɓe ɗon mi anda o ko wimi e ko min ma ko ɓe daro ɗiɗa subaka lillahi iɓe wadde lay subaka lillahi ɓe lay non gurdan jama on ɗo gurdam ma kam wokinuɗam e réseau sociaux na ɗum ara ka rawtigi yoliore mum de réseau sociaux na hande sa yi ɓiɓɓi dari hande o ono hooreɓe buy on an yimɓe anda ka Twitter ji maɓɓe koɓe tweeti ko fi affaire TikTok yimɓe amɓe keɓ ko ɗum famata piiji ɗi taw wo gooto sa faala heɓude doole e leydi ɗaɓɓo laamu wonu sa raati ɗo innugo no mbiɗa ɓay mbuuɗi mi wona e commerçant jo hay sa woni commerçant ñande laamu faala a wawa wona e kam a wona e baso nde ñande kadi wonɓe wonnoɓe heɓne ɗi revenu ji fof e affaire ɗi réseau ji ma fof ɓe bonni jaggiti fof nde wotere kadi noon enen ɓaleeru ndum beaucoup ne croyait même pas ɓe hoolanoki wondema laamu ngu no yeɓe waɗata ɗum awa ɓe waɗi alors que ko laamu ngum pibi sensibiliser jama maɓɓe on ɓe waɗi yawa ko laamu ngum pibi jama on yii France 24 feƴƴini adnallam ko seedi ɓe jonni information ɓalle ɓeyni no ko fenande way subhanallah miɗo ngalde jama on kono woni ɗino sikkude ko laamu africain ɓe annda ko woni Amérique enen si Mamadou Balle joni abi mum tawi mi weltaki minano ile ati o soda ma ile bandi ma no ile foot ma no senko no acce mo yonna abi makko personnel kan seke ko wano famir mo kala no famir
kono kambe andi goti no yimbe men be ala faamu ay hunde kam faama be ngum focus be yenni nen godo yimbe men partage na be no moja kati ta ko dum don daare lefu didi ndar kanene goddo yennete madum ka fiiji seke tawata faydi don wondudo salliki wata hedaade ko dido didi ndar ay do video ji godi 10000 kawtigi no jogi 50000 80000 abonnés yimɓe ɓen ɗo no yimɓe ɓen mo kala no wakki no haɓɓiti alaka rewrata fii tun no darnuda wi mum wonka réseau sociaux ɗo holnaki dey garanti ala dey hayo page facebook wonde yiɗi ɗo page facebook ɗo wonde facebook wonde ayata on wonde ɓennama on page ma on n'est pas disponible par ce que fiyon no yaadu na an jeeyi ka ɓeyta monétisation o few ay nini goy ɓe ɗulti nini kadi goy ɓe ɗulti ɗumaji ɗin billahi ɓe fecci o yakkude ɓe ƴuyti moƴƴa joni 100 000 wi on ko $10 eyo 6 000 wi ko $1 sa faala a woolay ha honno ɓen kamɓe ɓe jokkiti programme ji maɓɓe min mi mani tewno 2012 2013 2014 hari hay fay a konte guinéen jo wonɗo laginego mo nga wolande waɗo lay a konte ala guiné ene noon meɗen tawano e fuɗɗuɓe ɗum Angola waɗugol live ji ɗin min komi fuɗɗi darde Mamadou Baylo guiɗo ko fen ko aɗen da live kono ara ko on jannguɗo ɗo a firude ko ɗon min fuɗɗutiman ɗum kadi min ari déjà oti min padi ko andi ko cyberta on waɗi kat tu vois donc la jodi ɗo goreɓe goɓɓe jamiray noon ɗo piru ay ga ko ɗon min fuɗɗi darde hanno no mi ardi gani arte hotirɗa guine min toujours min daara kono réseaux sociaux guinéje neɓal pandi neɓal yandana hoore mum ɗar tum e balɗe ɗo jaman fuɗɗi andude ko woni mum seeɗa kono ko wallahi kono enen guiné par ce que ko noon ɓuuri andude jama on ala jaɓude kay jamgo woni wonɗo leydi korɗo woni wonɓe leydi Tongba Pullo Fuuta o jannga ya fuɗɗo o gayni kañum koni mi ɗaɓɓiɗo fi tuyo mi hawru e leyɗa on kon ko gref tammar lammo jilla ko ɗum min nata de wela kandu tammar ɗo réseau ka jama on fuɗɗi heɓde mbuuɗi o wallahi ɓe acciti jam ɗum noon kadi mi wonnima ɗum ka jama on fuɗɗi heɓde mbuuɗi o ɓe acciti jam non ko ɗum ande mi yiɗa holla vidéo wonɗo Burkina wonɗo e remude remuɗo o koylte fres dari golle ay Sénégal ɗo kadi mi yiɗum goɗɗo suka pullo sénégalais wallahi mo remude ɗum mi yiɗa holla ɗum ka pasma mi daari min comment ça c'est possible ɓeɗo ko ɗiɗi jaare mbaɗi enen ko Fuuta Jalli non ko leydi jaare noon koy leyɗe jaare min miɗo ngaldi ko joni mi hawri e image o mo Burkina ɗon fraise on billahi mo remi ɗum kadi ka ngesa toon o soñiti mo waɗi emballage e makko koy mo waɗi nder toon 500 grammes e leydi Burkina goɗɗo rema fraise enen hiɗen mari wa Fuuta ɗo nini no ɓuuɓi hak ma jamanu jooɗi hay hoore men wata nafde hay hoore men nafata min nini kadi on ɗo sa wi'ilam komi tawri mawɓe am teke ko aawol soppa rema reme a faami komi anndi ko nini sa inni layomi abandon fiji komi joggi fof mi yiltito Fuuta Jalli par ce que jama on fof joni nawni e seke mentalement psychologiquement jama on nawni par ce que fof ko resi ayi donc tawi min fiji ɗin sa wolde jama on ɓe na an a feeti an a feeti
feti anda wayar le ko do ayil da Afrique da wayil da Afrique sa yehi ton joni a waɗi formation ji ko tanjini da wayi sa ari ga ɗum ɗon no mari avantage ari a jokki golle wodi arduɓe noon e vision yaadunoɓe kadi e vision e programme ɓe artidi kadi e vision e programme ni ɓe ɗo kono wallahi ɓe memude kaalisi moƴƴa abandonuɓe Amérique e programme ji mo gop arti jooɗi ɗo ɓe lanci e ko ɓe nangi ko billahi wallahi ni ɓe avanci onon ton kori mbuɗi ala leyɗe forto ande jama mi wolnama ande ko min jama wuuri ko salaire fin de mois ko pauvreté noon salaire fin de mois jama noon ko ɗum wuuri ko ɗum wuuri e kadi hendo salaire mum kum tawa foppo koko yoɓa taxe ji yoɓa beilji ɗum ɗo wona leyɗe porto duuɓi 15 tawa ko mantorta ko fi tummo darni cuurum Conakry hamdallah e bamɓe to Koza Wanindra fi tum imo darni ɗon duplex il pense que il a réussi sa vie tawa noon o wona kadi jofojo yore ɗum fof so arti ka makko ko dammol ko woni wo ko yo guide kono minen woɓɓe yaltuno lande mil haɓani kono ɓe woɗɗaɓe Côte d'Ivoire kono si ɓe ari ko ɓawa ɓe wondata ko miñiraɓe maɓɓe koye ga guidata ɓe hunde ko ɓe andi ala yurmi mi jentino life ma on mi jentino life ma on ɗum fewde ko Allah muuyi yaltuɗa ko prison mi nanta jonna yewtere innuɗa est ce que si a yalti leydi Guinée a yeehi leydi ɗon ko Europe woni ko Amérique a landiki ko inte aldi politique est ce que a heɓay kayit kono est ce que a hoota e Guinée innuɗa e nder selo information ma a hotta inda a wawa kilaki mini billahi da mbaɗi buyno ɗo hande ayali kottuɓe ɓe yaha e Côte d'Ivoire Sénégal ɓe natta la Guinée sabu kaydi ko ɓe landi ko ɓe susarde Guinée kama billahi ko fenani nde ɓe moƴƴiɓe jonna kaydi nde ɓe susartude a tippa e Guinée ɗum tippugol ma Guinée o ko tippugol ma Guinée automatiquement kaydi maɗi foti wallahi ni kadi ni debbo Côte Ivoirien jo ɗum bonnimo leydi few o naatiroye Burkina o waɗi yolma yalama o naati Côte d'Ivoire ɓe andi kisam ɓe bonni séjour makko joni kamɓe portoɓe kamɓe enne avec le temps ɓe analyse hunde joni kaydi ɓe jontama ko goɗɗi ko ta ko numérique kala ka tippuɗa ɓe andi ɓe andi joni miɗo wakkili yawgol leydi jomne kaydi ndi duuɓi sappo tawa mi artata ka a hotta c'est pas logique a hotta c'est parce que ko intérêt leydi yimɓe wonɓe ko intérêt maɓɓe par ce que sa wuri ɗo duuɓi sappo ina ñamude nde yerde siki a waɗa piiji ma ɗi jeena e sappo e nder ɗum sa jomba peut être a jomba ka maɓɓe ɗa ma ɗum ay sa jomboye leydi adda ɓe ma ɗo andi ko intérêt maɓɓe mbawdi ma ni fof kadi ko kamɓe woni hen dal kala mbawdi ko jogi ɗo a woori atin ɓeyde ma noon a ala droit woɗugo ka leydi ma hara noon mawɓe ma no wuuri a yaali sukaɓe min boyi ko takko ɗo woni arde jinda ɓe susta natude ga irmi ha sa tippi Guinée a tippa Guinée ɗum automatiquement anga kay ɗum kaydi kene onon toon kadi on ala kere yimɓe ɓen ala nawnude to nawnude nawnaji no woodi ma yenni no woodi nawna no woodi mayde adnan fof gotum adnan fof ko gotum adnan fof ko Conakry ɗo no woodi ɗin tun holluɗa jama ɓe sikka ko leyɗe porto wonɗa kono mimi faami liyeji laaɓuɗi foti labaani kono mimi faami woɓɓe gon woodi ha joni hakkille maɓɓe ɗo finali moƴƴo mi yewtide siɗɗo joni neɓiral no e debal ɗo oni lan an ha joni onno seke honno ɗum wolirte honno a rawnali guila yawɗa leyɗe porto yimɓe boni toon ɓe rawni minimo comme mo yeetima leyɗe porto rawnnayi goɗɗo yayraɓe ɓe ñamen ɓe naninde wo kala yaw toon wo kilima on toon si tappi on tigi on tigi rawna min astahfirullah min yallah ɓeydani en fof kadi minen kanko ɓe naate noppi amen andon ɓe wiyatamin na giɗo sa ari Europe ɗo billahi 6 mois giɗo a wawi wa arabujo
masi ko Amerique ɗo sanadi ɗo hakkunde ngalla wawi wa arabu ene min ko ɗum mi haajay mum rawnugol e jalba ɗuma ɓiɗɗo gorko no haaji ko ɗum duwa wadde e projet mum daneyago oro no kirri ɓe maɓe noon ko yettude Allah o mo kone sérien ɗoɗi politique an anduɗo on goɗɗum winduɗon min ƴettama awa ɓayro an hiɗa andi Mamadou Diallo meɗen yiide kede min ala yiide ko wona jindede takko ɗo kon fof e hoorele ɓe koɓe inde maɓɓe nden koɓe notori koɓe guinéen kono ɓe suu sarde la Guinée ɓe suu joni bay men anda yoɓe ari la kala mo yiɗa woni wono kala woni wono ka réseaux sociaux ba mo woɗata ba kala mo yiɗa no fefindoɗo kombo añi yawgol kam ɗasit goto aña argol kam tentini a yehi leyɗo Porto a waɗi duuɓi joyi haɓi kaydi saguma premier voyage on ka leydi ma ka kono sagu non ko ɓiyaw Sénégal ɓe nodda fayi famille maɓɓe ko ɓiyaw Sénégal ɓe nodda famille on famille on ara billahi ko gonga woɓɓe noon faminana en wo sécurité alaga miɗo landi sécurité kon to wodi awa ɗe balɗe ɗo aux États-Unis d'Amérique ɗe balɗe ɗo feƴƴi goɗɗo aran ma ka feu rouge woni clignotant feu rouge on imo e peera makko ari o tawi goɗɗo no dari ka no habbi clignotant on ha waɗa vert oya ari kañum ɓay jama on no habbimo o leeti o continue lawol makko o yehi ɓari tumo feƴƴi oya o yehi ka fijuɗo ari toon mo jokki fi peera makko on oɗa ɓay ɗuma on wi o jokkitimo ha o hewtoyi ka peera woni wadde ɗon o ɗaɓɓitimo ha o yimo oyni ene ko an rewinanen ka clignotant wonɗa ari tun a daraki feƴƴuɗa o yawi hi kono andi miɗo mari peera ko ɗum ani nolan mi leeti tawi miɗo retard oya ƴawni pistolet ka ɓernde makko joɗɗini 3 bal accimo ɗon aɓani e leydi Amérique bandiraɓe kere ko Amérique mari sécurité sécurité no Amérique leydi France ɗo ayiyay goɗɗo no yaltinoɓe pistolet ko fi affaire sécurité o jama o ɓawe tum mi janganama Mamadou Diallo ko windi ɗo nanni Mamadou Diallo ɗo o feeti wo si tu veux aller tu vas partir en Guinée mais le problème est que tu pars pas direct en Guinée kon ngi halani o tu pars pas direct en Guinée cela veut dire awa tani e France argol la Guinée dawa no arde Côte d'Ivoire natira sen Guinée yala nani ma joni Burkina goɗɗo ko ƴettuɗo asile politique e leydi France o nonde Alassane Ouattara no raɗimo o ardamma Burkina o cippi o natiri auto Côte d'Ivoire ɓe humpiti kaydi makko nimɓe bonnidi an ka jofojo on no a waɗi ɓeɗa awa natira noon ɓe hande min yaali ɓe dow la Guinée min yaali ko ande awa tawi noon ko an andi goɗɗum haray men famali nani haray men famali ɗum ɗon fof ko no andi hande fo no andi woɓɓe goo no ɗo hande wallahi hiɓe nangi ga par ce que ɓe fala noon mo yewɗo ɓe nangi marsata sa ari siko kaydi sukkar heɓuɗa a hotata lagde sa heɓi kaydi sukkar a yata Guinée direct si a heɓali kam en tant que leyɗe Porto a yata Afrique ko ka ñande yewɗa waat ɗon sa heɓali kaydi hande non na 2004 won hande non na 2004 ma 2005 ma 2010 sa ko ino adno bumaki hande bumaki dey o sikkuɓe no buumi ɓe anda meɗen humpiti fi leyɗe Porto ɓuri ɓe kamɓe ɓe anda yo ɓe landa wallahi si ɓe anda yo ɓe landa boyno ɗo ko wallahi ɓe sustago yalɓe ɓe wona kono hande service atlantique so yewti ka privé ɓen temeji ɓe nisi non nangal ɓe sustago yaltude ɓe wola kono ɓen tema ɓe yiɗe nisi way Al Husseini Diallo wo dans la vie rien ne sont
rien n'est sans conséquence. Rien n'est sans conséquence, ça c'est vrai. Il y a plein de personnes qui parcourent Mali, Côte d'Ivoire, Burkina jusqu'à Cameroun, mais ils ne peuvent pas arriver en Guinée. Ça c'est constat réel. No haccu yandi o yodo e jama mbayru nandi menen min anda ko fewndi min anda ko woni feƴƴude arme hokkoro lemunne Mamadou Diallo aru minen lemunne on fewndo ko gratos parce que addanan laɓi kin a yiɗa le lemunneje ɗo ne ndiyam naata le ton kako lammi kon yiɗuɗa awa addanan laɓi kin no kiɗon ɗo ko orange greffiados tenki bebe muito oranza siri dali le bunneje wadade sukkar simple ara lammitaɗen o mi wata o greffi lemne men on tigi bio lemne naturel no greffi namen on ara ala sukkar yoloma yalama binta yarata lemne on ade commande ndoppo gonga 628 01 35 04 yandi na Real gad no gagni ni bandra hande men jetti plafond o nini mede wadi 2-1 dedo taway podde fayda ala kadi lammita hay seeda ko don ndiyam men tu ara no wedi tu Real Madrid wangal oui 3-1 fuɗɗitama joni min watta tati kadi accumi dara ko onno ɓe waɗi ɗo taw classement wangal yolmotoyo oui 2 points hakkunde amen e Atlético menen e Barça ɗo 7 points hakkunde amen e Barça bye bye Barça bye bye Athletic gagne ke est-ce que Athletic jawata Athletic wangal ambe woni ka 4e place attention ako 39 kambe Barcelone be foti yo goddo no pari do wiwo Real bedo e Las Palmas be markindire be marka dum non ko to ngari ko de o wi gadi City gagne to o wadi 20 millions francs CFA dande Boubacar Teli kala yon mi rey kamon kala are abonné do yandi e compte nani abonné do